en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e aduna en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada so daneri filtima ɓaleri ɓooyani feri feeñe windere buuɗal yurmeende comdiɗo e ɓataake buuɗal yurmeende ñande alkamisa jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal calsaltiri pelle men dendagal rendo men jamal wale mon sikki ala eɗen goni alkamisa jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hono no kewɗen wadde kala alkamisa so addude ɓatake buuɗal yurmede ko fate cellal aadi nde won noon cellal kañum woni afo kala ngaalu cellal noon so woni afo ngaalu musidɓe tedduɓe mbiyen ko laaɓal woni woni afo kala cell afo woni laaɓal woni afo cellal ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe eɗen mbasiyo koye men eɗen ciftina bandiraɓe ko ken ɓurani ɗumen andude nde yimɓe mbattata hakkillaji mumen no feewi toppito laaɓal nder toppito laaɓal boowal toppito laaɓal ɓalli mumen toppito laaɓal comci mumen e laaɓal taaridi mumen nde wonno so neɗɗo laaɓi seño so neɗɗo laaɓi sella mborosaji kewɗi woni microbe aji kewɗi musidɓe tedduɓe ɓuuri yidde koto laaɓal ala saabu son teskima hay e nder galle walla hay e nokku kala to ɓuuri tunwude ma o jii ko ɗon buuɓi ɓurata heewde ko ɗon gilli kewata ko ɗon gandanɗa hoore maɗa mborosaji foof kewi fottude ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji men no feewi mbatten hakkillaji men no feewi tinoɗen laaɓal e laaɓal kala toppitiɗo laaɓal musidɓe tedduɓe ko addude ballal manggal no feewi to banggue falade yoga e rafiji ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji men feewi no feewi no feewi no feewi to banggue laaɓal e oɗo saaha joni eɗen gone saaha ndungu hay sinno walla mbiyen ni hay ndungu ngu woɗɗoyi wonen nokkuji goni koye cilsiltirde ndungu saaha ndungu noon so ari musidɓe tedduɓe ha yaɓani ko wiyete dabbude walla demminare eɗen gandi ko sahaji deggodirɗi ko sahaji bandiraɓe musidɓe tedduɓe to rafiji kewɗi peñata e yimɓe son teskima hande e nder yoga e leyɗe men ko wayno leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Mali leydi Gambie leydi Guinée e dendagal leyɗele taariɗe ɗeɗo leyɗele kala son teskima hande e ɗum tawe hen musidɓe tedduɓe mabɓoji e grippaji musɗi enen noon eɗen jeeya e yimɓe ɓurɓe welsinade rafi biyeteɗo mabɓo woni grippe kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe gandi grippe ene jeeya e rafiji gandanɗa hoore maɗa ɓurɗe yawde warde ene jeeya e rafiji ɓurɗe wawde warde ene jeeya e rafiji ɓurɗe hulɓinade ene jeeya e rafiji ɓurɗe yawde layde ɓurɗe yawde raɓodirde grippe noon bawɗo wonde pop
to bange jawdi e to bange aade fof. somi rokki on yeru ko wayno ko wiyete rafi garowo e ndiwri ko wayno guertode ko wiyete grippe aviaire, musidɓe tedduɓe solndu woturu walla guertogal gotal so arama ɗo grippe aviaire, on jiyat ɗon e waktuji seeɗa dendagal poulailler o walla dendagal tarinde majji kala kene wiye ndiwri heɓa oɗon grippe musidɓe tedduɓe. so banggue yimɓe ko noon, grippe ko rafi jawɗo rabde. son teskima so grippe are galle o foof ene heewi raɓede, nde wonnoon eɗen jeeya e yimɓe ɓe mbawa tewade no fewi, saabu ene saɗi e meɗen joguiɗo ko wiyete mouchoir, ɓe hen mbiya lotis, ɓe mbiya kleenex, ɓe hen mbiya gandanɗa hoore maɗa mouchoir de poche. ene saɗe men joguiɗo hay soko serviette, no mawɓe men kewno wadde nden, babiraɓe men mo jiiɗa pop ene jogui mouchoir muɗum woni serviette muɗum, ene waɗe poche sahane habbi hen soro mum taw jean walla soro muɗum chinois. musidɓe tedduɓe hande ene saɗi mo jiyata neɗɗo joguiɗo gandanɗa hoore maɗa mouchoir walla serviette walla gandanɗa hoore maɗa kleenex, so wona ko wayno saaha rewɓe yahoɓe e feetoji, hay ɗum nde ɓe keewi momtirde koko fate warñede. jiyani neɗɗo ene ara grippe, o nangga junggo ngo joni peɗeli ɗiɗi o fawa hinere he, o fifto musidɓe tedduɓe ñitta jora, saaha wooda ko hedde junggo, wooda to ɓaati walla o ɓaata ragarde makko, walla o ɓaata e leggal walla o ɓaata e ɓalal. neɗɗo o wirto neɗɗo joni o weeɗa ɗum junggo, o rokka ɗum takkere, musidɓe tedduɓe automatiquement onne so renaki joniraɓe heɓa grippe o kañumne. walla ƴetta nanguira koppu walla nanguira verre walla nanguira pollonde, hutoroɗa ɗum, goɗɗo ara hutoro ɗum joni kañumne heɓa musidɓe tedduɓe oɗon grippe woni oɗon mabɓo. ko ɗum saabi soɗon teski galle, so goto arama mabɓo walla arama grippe, musidɓe tedduɓe galle o foof ne heewi raɓodirde. so classe goto arama grippe, classe o foof ne heewi raɓodirde. ɗum noon batten hakkillaji no fewi, ganden kadi neɗɗo so arama grippe tinɗen hoto welsido, ko rafino rafi foof ni yiya yoyi médecin ma walla jeeya docteur maɗa walla jeeya hôpital walla jaaha pharmacie ne yiiɗi sahaji jogui docteur eɓe, ɓe bindanma traitement mo poɗɗa safrade. musidɓe tedduɓe Allah danduma hen. yimɓe hewɓe ne jalta aduna taw ko grippe yoɓi pittari men ganda, nde won noon ko virus on nangata ko fofago neɗɗo sahane yaaha ha joofe, saabu holno ne ardete grippe so ɓooyi wontata ko ɗojjo. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hoto belsinɗen grippe wona rafi ganda woni mabɓo, wona rafi belsinteɗo. son teskima e oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie ene heewi oɗo rafi biyeteɗo grippe walla biyeteɗo fièvre de la vallée du Rift. ene tawe hen kadi oɗo fièvre biyeteɗo fièvre Crimée Congo, ko rafiji ɗiɗi nanduɗi. so tawi a renaki symptôme aji majji ko gotum walla woɗɗodirani, kono ko rafiji certuɗi, kono kadi ko rafiji gandanɗa hoore maɗa e oɗo saaha joni ɗi patta e nder leydi Mauritanie. hande noon aduna o koko yultodiri, aduna o hande koko yultodiri. kala ko ñalli hande e Nouakchott ko ɗum woni ko waltoyta Dakar, kala ko waali Dakar ɗum woni musidɓe tedduɓe ko finoyta Bamako, ko ñafini Bamako, ko ɗum ñalloyta Guinée. hande aduna o koko yultodiri, saabu neɗɗo ne wawi haccitade ɗo hande o wottoyo Dakar, o hittoyo Bamako. ko noon Allah addiri wi nder nde hande musidɓe tedduɓe, ko jahodiral, ko yimɓe ne jaaha ne garta. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so tawi rafiji daaɓuji gaari, sen dokki yeru sen oɗo rafi biyeteɗo oɗo gandanɗa hoorema walla biyeteɗo covid 19 nde fuɗɗi ko rafi o ummori koto leydi Chine. yimɓe hewɓe mbiyanno ko min mi yahani Chine, mi jogorani yaade Chine, mi ala jaahowo Chine, hol foof no keɓirami on rafi. kono en jii nde timmata balɗe seeɗa walla lebbi seeɗa tawa windere nde pop rafi o sarima e muɗum. nde won noon ko noon aduna o addiri hande, aduna o hande koko yultodiri. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so rafi feeñi enen fof poɗɗen ko darade ndenten
mbawen haɓade on rafi, mbawen rentade on rafi. Rafi noon haare ɓurde mawnude e haɓade rafi ko rentade. ɗum no tubakoɓe kewi wiide mieux vaut prévenir que de guérir. fièvre Crimée Congo e fièvre de Rift hande ko rafiji tampinɗi leydi Mauritanie. yimɓe hewɓe hannden lile galleji mumen ko ɗi rafi gondi ɗi rafiji gondi ganda. yimɓe hewɓe hannde nan nder cuuɗi hôpital, nder cuuɗi cafriɗɗi ko ɗi rafiji gondi, koko waɗa confirmé. fodde kene wona yimɓe nogas ko fuɗɗi yaltude aduna tinaɓe tawa gandanɗa hoore maɗa ko on rafi yooɓi ɗumen, walla ko ɗin rafiji yooɓi ɗumen. donc en paami bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko rafiji baroji, ko rafiji poɗɗi rentede. fièvre du vallée de Rift ko rafi o nangata ko jawdi, o heewi arde koye jawdi koye daabeje. o ɓuuri wawde oɗo saaha joni tawede koye gueloɗi, kono kala kene wiye jawdi daridi, nagge mum, puccu mum, mbaalu mum, mbeewa mum, jawdi mum fof ene heɓa on rafi. o ɓuuri wawde nangude noon mbiɗen ko mal ko wiyete animaux domestique, woni jawdi taw ko jawdi nehadi, jawdi ɓattidi innama aade. musidɓe tedduɓe, ko ɗum saabi so tawi o ari e ndin jawdi ene haasi on gonduɗo e ndin jawdi, walla ɓattiɓe ɗen jawdi ndin jawdi, so rentaki jomum heɓa on rafi. saabu fièvre du vallée de Rift mbiɗen so nangui ngeloba, walla so nangui jawdi, walla so nangui nagge, so tawi a ɓiri kosam ngen nagge walla kosam mban ngeloba, a hutorima ɗum, so tawi ko wonduɓe on rafi ene haasi an dafeɗa. walla so tawi a ñaami tew muɗum, musidɓe tedduɓe, sene wonde on rafi ene haasi anen dafeɗa. ko ni on rafi umorto e jawdi, raaɓa innama ade. ɗum noon musidɓe tedduɓe, eɗen gandi hande eɗen kutoro kocce woni kosmeje, eɗen kutore tebbuɗi. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaji men no fewi. kosmeje ko wayno kosam hande, kosam ɓirɗam, wona ɗam ngeloɗi ɗam, wona ɗam nayyi ɗam, waɗa foof so eɗen hutoro ɗum, yo fasnu kosam ɗam ha fasa. musidɓe tedduɓe, ko adi kene hutoro ɗum tewne. yo tinno bandiraɓe rewɓe, sene ndefa yoɓe def tebbuji ɗi ha ɓenda, ha dendagal ɗin microbe aji e microbe aji bawɗi wonde poppa tawateɗi e gandanɗa hoore maɗa e ngun tew ha iwa ha laaɓa, beele Allah ne denda en e on rafi biyeteɗo fièvre de Crimée, walla biyeteɗo fièvre de Rift. fièvre goɗɗo woni fièvre de Crimée du Congo. on way ko denga, ma eɗen mbawi widemo ko denga, walla kono annama denga ni. ko rafi gandanɗa hoore maɗa ko ɓowngu sabuto ɗum. ɓowngu ngu noon ene serti e ɓowɗi men gaddoji paali ɗi, woɗɗodirani e paali, kono kañum ɓuuri paali bonde. ɗum noon enen foof eɗen gandi to banggue ɓoodi holno renterte. ko ɓuuri joguede hande moyen ɓurɗo mawnude, ɓurɗo wonde efficace mo windere nde foof jogui hande haɓade ɓowɗi, musidɓe tedduɓe, ko moustiquaire woni harkille, ɓe hen ene mbiya fabion. ɗum noon tinnoɗen no fewi kutorɗen fabion ngaji, tinnoɗen no fewi toppirɗen nayeɓe, tinnoɗen no fewi toppirɗen sukaɓe, tinnoɗen no fewi toppirɗen rewɓe horiɓe. ko ɓeɗo ɓuuri wonde exposé, woni sukaɓe tokosɓe e nayeɓe e rewɓe horiɓe, ko ɓen ɓuuri wonde exposé e ɓowɗi. noon musidɓe tedduɓe, tinnoɗen mbatten hakkillaji men no fewi. onon jinnaɓe, yo sukaɓe kirtine law, lelne law, kumane fabion ngaji, e kala saaha kadi eɗen gandi sukaɓe ko tallotoɓe. nde ummiɗa poppa yurno sukaɓeɓe so tawi ne leeli ha fewi, so tawi ɓe tallaki, so tawi ɓe jaltaki e nder fabion ngaji he, walla so tawi ɓe ɓattaki ɓalli ɗi ɓattaki e fabion ngaji he ha ɓurti. saabu eɗen gandi neɗɗo wona nder fabion, takko e fabion ha ɓurta, ɓowngu nana pikkir mum, ene pikkirma, ene ɓuuco ƴiƴam maɗa, ene weddo e ma microbe aji. musidɓe tedduɓe, ɗum noon mbatten hen hakkillaji men no fewi. toppirɗen nayeɓe, ballen nayeɓeɓe kumane fabion ngaji law, toppirɗen sukaɓe kumane fabion ngaji mumen law, toppirɗen rewɓe horiɓe, ɓe mbawi woni rewɓe sowiɓe, ko rewɓe ɓeɗo ɓuuri yimɓe ɓuuri wonde exposé e ɗiɗon rafiji. musidɓe tedduɓe, gueɗe paludisme ha e ɗiɗo rafiji biyeteɗi fièvre de Crimée du Congo kala. ɗum noon mbatten hen hakkillaji men no fewi, Allah dande en e oɗo saaha joni. ko saaha ndungu mbiɗen, ko saaha ɓowɗi. tinnoɗen no fewi, tinnoɗen no fewi paludisme ko rafi gandanɗa hoore maɗa ko warata e windere ko ala rafi barowo ɗum. so tawi neɗɗo haalnama ko paludisme warata par minute, walla ko paludisme warata par ñalawma,
ma taw ala rafi barowo hono ko paludisme warata ko. ɗum noon ko rafi kulɓiniɗo no feewi, ko rafi baɗowo ravage gandanɗa hoore maɗa tampinde windere nde. tinnuɗen mbasen gandanɗa hoore maɗa welsindade ɗum, mbasen welsindade ɗum. so neɗɗo tini e ɓandu mum paali walla fayi ɓandu mum yo yahta docteur waɗa traitement mum ha timma. so ɗum ala, so rentaki ene wawi wonde ko wiyete paali chronique walla ko wona paali plus plus. ɗum waɗi e kala saaha e waɗi yimɓe kala nde ndungu ari jiyata gandanɗa, walla kala nde dabbude ari jiyata ko musidɓe tedduɓe jomumen e kala saaha ummo hande lelo janggo. ko rafi gandanɗa hoore maɗa duumade e ɓandu muɗum. saaha ƴetta traitement, ƴetta gandanɗa hoore maɗa kalmamaji, ƴetta paracétamol walla ƴetta doliprane walla ƴetta efralga, jomum semor seeɗa. so yeehi ha kikiɗe kadi walla so yeehi ha fuɗɗima ɓumnude jiiya kadi jomum musidɓe tedduɓe fawguito yanta. ɗum noon ko rafi wonde jomum yo jomum waɗ traitement mum ha laaɓa. so tawi a waɗi traitement ma ha timmina, docteur eɓe mbiruma ni, jaaha mbaɗoya contrôle ƴeewa so tawi brosse o gasi ma ha laaɓa, mbasa moftudemo e nder ɓandu maɗa. so ɗum ala o lartoto musidɓe tedduɓe ko paali chronique. paali chronique noon ko hunde hulɓinide, ko hunde yawde yowɓade pittade yimɓe nentuɗen no fewi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique. wasiya goɗɗo mo jiɗɗen wadde, eɗen gandi oɗon saaha joni ko saaha uddidgol école aji, ko saaha mo sukaɓe nodda yo gar sene dutto e école aji caggal nde ummino e foftere mumen woni e gurtu mumen. eɗen mbasiyo jinnaɓeɓe yo toppito sukaɓeɓe no fewi, toppiɗen sukaɓeɓe no fewi. sukaɓeɓe yo jangguine laaɓal, sukaɓe yo jangguine rentade. eɗen mbasiyo kadi ɓen jangguinoɓe école aji woni woni ɓen wiyeteɓe jangguinoɓe rewɓe e worɓe, maître uji e maîtresse uji. nde tinɗen no fewi ɓe ɓeyda tinnare rende sukaɓeɓe, ɓe ganda sukaɓeɓe ko ɓesguji mabɓe, ɓe mbawa jangguinde ɓe laaɓal, ɓe mbawa jangguinde ɓe rentade. eɗen ñaago kadi ɓen jinnaɓe men, bandiraɓe men rewɓe, neniraɓe men, musidɓe tedduɓe e kala saaha wonɓe yeeso école aji e sara école aji, ene jeeya gueɗe ñamateɗe guila e beignet ha e sandwich ha e gueɗe mbaɗe noon. eɗen ñaagoɓe no fewi yoɓe mbattu hakkillaji, ɓe ganda musidɓe tedduɓe ko innama ADN, ɓe ganda ko sukaɓe mabɓe, ɓe ganda ko ɓesgu mabɓe, ɓe ñamminta ɗum. ɓe jeeyat hay sinno ɓe jiiɗi yeeyde, ɓe ƴeewa hen koɓe dañi. yidde neɗɗo kosam horatan ɗum wiide ne e naggue goggo. ɗum noon kamɓene yidde ɓe kaalis yoɓe tinno, yoɓe toppito laaɓal, ɓe mbasa ñamminde sukaɓeɓe kene lora ɗumen. hande heewiri cukalel hokka temedere walla hokka 50 yeehi école, woodi ko soodi toon ñamde, sooda sandwich taw ko sandwich mo moƴƴani, walla sooda beignet taw ko beignet balɗe, walla sooda balbastique taw ko balbastique mo toppitaki laaɓal mum ala. musidɓe tedduɓe, o heɓa hen rafi, o heɓa reedu musoru walla o heɓa hen reedu dogoru, jinnaɓe makko pero hen musidɓe tedduɓe haalisaji kewɗi, oɗon ko yaade école ha o perda hen kuuruji kewɗi. musidɓe tedduɓe, o wasa hen cellal makko tawa ko an jeeyɗo, yiddema kalis bone 50 walla bone temedere addanma yeyde guel ɗo cukalel, tawa an e hoore maɗa aɗa andi ko jeeyɗama koko moƴƴani. tinnoɗen no fewi bandiraɓe rewɓe, neniraɓe, goggiraɓe, tinnoɗen onon yeeyoɓe école, tinnoɗe mbaɗo sandwich, mbaɗo beignet, wat seeɗa ko mbawɗa gaynude. so tawi a gayni saɗa wawi ɓeydude ɓeyda, so tawi a wawa ɓeydude goppa pada ha janggo. kono wadde ha heewa, mbaɗa sandwich ha heewa, mbaɗa beignet ha heewa, woda ko heddi. e oɗo saaha joni e kiiɗo nguleyki gonaki, e oɗo saaha joni e ɗiɗo buubi gonnaɗi, e oɗo saaha joni e oɗo ŋaayo gonaɗo, mbiya aɗa mofta saaha couraji kuppa, hayso ko frigo jiɗɗa wadde mbaɗa e nder frigo maɗa, frigo ma ɓumnata no fewi, walla a ala frigo mbiya ya wallin fiya fini subaka gultina, taw fuɗɗima lammude, fuɗɗima gamutinde, fuɗɗima musidɓe tedduɓe ufde. jaaha ñalla yeeyde sukaɓe peeyi hen deedi dogoji, sukaɓe peeyi hen deedi musoji, ɓe hen mbasa hen pittelle men, ɓe hen musidɓe tarda hen école aji, ɓe jinnaɓe mum pero hen kalisaji e safrude. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen mbatten hakkillaji no fewi. kala ko neɗɗo ne yeeya yo yeeyir saabu Allah, kala ko neɗɗo ne ñammina cukalel yo andu ko ñamminta cukalel ngol moƴƴi, yo andu ko cukalel ñamminta guel waɗa ɗum ko ɓinguel ma ñamata.
musidɓe tedduɓe. kala ka andi a wawa ñamminde ɓiye, a andi ana wawa ñamde walla jogui hen kulhuli, so ɓinguel ma wiya hokkumi mbiyata ka rokkani, musidɓe to jaaɓa yeeyde ɗum ɓiije nano. tinnoɗen hoto jeeya sukaɓeɓe hande. sukaɓeɓe ne so tawi mbawino sinno ni eɗen mbawno mbiyeten ko sukaɓe hay oɗo saaha joni haydara hoto codde ngo to école aji to. kono kadi eɗen gandi wolɓe en wuurɓe koye guuri gandanɗa homaɗa koye kal jeekuyal, ko hen dañata ko ñaami, ko hen dañata ko ñammina sukaɓe mumen, ko hen dañata ko musidɓe teddu ko ko jangguinir sukaɓe mumen. kono tinnoɗen so tawi on jiiɗa yimɓe kaɗa sukaɓeɓe ñamde ko jeeyatan ko, ñaame ko moƴƴi, toppitude laaɓal, toppitude laaɓal. caloɗen ko wiyete gandanɗa o wiyete intoxication alimentaire. heewi to jiiɗa sukaɓe école no worno ene gara de dogoji, tawa ala ko saabi ɗum so wona ene coodi sandwich walla ene coodi beñe walla ene coodi gandanɗa hoore maɗa buyi walla bisab, tawa koko moƴƴani. ɗum noon batten hakkillaji men no feewi, tinnoɗen toppiɗen laaɓal. an mbaɗowo bisab, mbaɗowo balbastique, tinnoɗa ƴeew ko laaɓi. so tawi ko butelaji koccuɗa, ko butelaji joguiɗa, lawƴu butelaji maɗa ha laaɓa, mbaɗa hen gandanɗa hoore maɗa, mbaɗa hen no wiyete eau de javel, lawƴa ɗum ha laaɓa, lallita ha laaɓa, toppitoɗa mbaɗa ɗum no pewnowo hoore mum ni, walla no pewnowo ɓesgu mum ni, tawa gandanɗa hoore maɗa andi hay goto ala mo jeeyata daña hen bakkat, hay goto ala mo jeeyata lorla ɗum. an joguiɗo sandwich, so tawi a waɗi sandwich a yeeyi, woodi ko hedde sandwich al maɗa, tinno ruf hoto wiya aɗa mofta ha janggo, aɗa wultina, aɗa yaaha aɗa yeytoya. enen foof eɗen gandi ngu saaha gonaɗo joni. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, batten hakkillaji no feewi. sukaɓe jinnaɓe, tinnoɗen mbajoɗe sukaɓe moɗon, mbajoɗe sukaɓe moɗon yahoɓe école. cukalel sene yaha école ma namdo kalis, yo rokke kalis, yo rokke bus sappo, yo rokke temedere, yo rokke capanɗe joyyi, yo rokke ɗum ɗo, hay goto anda koɓe codata. batten hakkillaji no feewi, mbajoɗen ɓe kala koɓe cooda yoɓe cood ko moƴƴi, kala koɓe cooda yoɓe cood ko laaɓi. onon joom école aji, woni surveillant aji, woni mawɓe parent d'élève aji, woni ganduɗa joom école aji privé, tinnoɗe e kala saaha jurnoɗe ɓeɗo rewɓe yeeyoɓe yeeso bitika, yeeso école aji moon, yeeso établissement ji moon, beele eɓe respecte hygiéne, beele eɓe respecte laaɓal. kala hen mo ganduɗon laaɓani, soɗon mbawi wiide yo ummo, yo ummo, yo toppito laaɓal. so sali mbiya yo ummo. so ɗum ala, son naati nder classe ñumborde sukaɓeɓe, debbo jooɗi to, oya debbo kewɗo sara walla gonɗo hakkude, hay goto moon hoto sooda makko ñamde makko moƴƴani, sandwich makko moƴƴani. son mbaɗi noon sukaɓe o ñalli balɗe ɗiɗi balɗe tati o yeeyani, ma o andu ko waɗata ko fewani, ma o wawa yurintade gueɗe makko. ɗum noon batten hakkillaji men no feewi, mbasen rafnude sukaɓe men, mbasen ñawnude sukaɓe meɗen. toɓɓere jiɗɗen uddude musidɓe tedduɓe yewtere men ko fati e buuɗal yurmeende cellal aade, koko fati e ñakkuji sukaɓe. batten hakkillaji men no feewi e kala saaha laamuji ɗi ne eero sukaɓe yaroɓe de 0 ha 5 ans, saaha ko sukaɓe yaroɓe 0 ha 10 ans, saaha ko ha 6 ans. e kala saaha ñakkuji ne gara. batten hakkillaji men no feewi e ɗin ñakkuji. hoto belsinɗen ñakkuji ɗi yo sukaɓeɓe ñakku. ene waɗi rafiji biyeteɗi rousol, woni caame. en jii guila watti gandanɗa homaɗa yimɓe batti ñakkade, en jii ɗum ustima no moƴƴi e nder diwanuji men. nden ara wuuro no worno tawani sama, e yimɓe rumen gara caame. en rafi waɗi ñakkuji ko fati e gandanɗa hoore maɗa tétanos, ko fati e pulionomie. en jii nden arata galle, eɗe saaɗi galle mo garata nden tawani sukaɓe ne gofɗi, walla tawani sukaɓe ne déformé, woni laƴoɓe koyɗe oñiɗe, walla koyɗe bakaltiɗe, walla juuɗe kaaƴiɗe. en mbiyani gasi, kono en jii ɗum ustima no feewi oɗo saaha joni. tawa kadi ala ko usti ɗum so wona Allah, ala ko usti ɗum so wona ɗiɗo ñakkuji. musidɓe tedduɓe, ko wittoji mbaɗa, ko joom hakkillaji bitti mbaɗi ɗum, gandi so ɗum ɗo waɗama e sukaɓe ko adi tel âge, ene wawi dandude ɗumen e tel rafiji. ko ɗum woni e kala saaha laamuji men ne kaala e radio ji, ene kaala e télé ji, ene jooɓa ene jooɓa volontaire uji, jogo micro ji, ene jaaha e wuuro. musidɓe tedduɓe, enen cooda matériel kewɗo e ñakku kewɗo, ene jaaha e village e village, wuuro e wuuro, région e région, diwan e diwan, ene eero yimɓe. ɗum noon tinnuɗen kala moɓe eeri yo noto, kala galle moɓe gaari yo ɗacci sukaɓe ñakko. won yimɓe hewɓe eɗen kaala haaluji ɗi pewani, caloɗe sukaɓe ñakko, eɓe jiiɗi warde sukaɓe men, eɓe jiiɗi ustude population men. musidɓe tedduɓe, ko fenade. laamu ala pop laamu dartongu gam yidde warde sukaɓe, ala foof laamu dartongu gam yidde ustude sukaɓe. nde wonno eɓe gandi sukaɓe kañumen goni avenir leyɗele ɗe janggo. ɗum noon tinnuɗen no feewi, sa wiyama ñakku ne woodi, toppito ñakku ɓiye,
so tawi a wiyama ko laabi tati foti jekkade toppito ha laabi ɗi tati ɗi timma. So tawi wiyama cukalel yara koye 0 ha 5 ans ɓiyeto a dañi duuɓi 5 taw ko ɗon ɗumbi waɗa feere ñakko ha timma, ñakko mum ha timma. Musidɓe tedduɓe mbasen welsinade ɗiɗo ñakkoji, mbasen heɗade ko haaluji bonɓe kalata ene ñawna hakkillaji yimɓe, ene kada sukaɓe ñakkade, ene kada gandanɗa hoore maɗa sukaɓe hebde ñakkoji mumen ha no hannirta ni. buuɗal yurmeende so feri feeñi feeñe windere feeñjay ɓataake bindaɗo. ɓataake buuɗal yurmeende ko fate cellal aadi ñande alkamisa 6 lewru octobre hitande ujunnaji 2022 e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah, to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah, to banggue ko ñuñata ene ñaña ene duusa ene kala saaha ko alhaji Mamma Gaye, duusɗo pulagu, duusɗo jewte baɗini. Musidɓe tedduɓe eɗen mbiya yo Allah ɓuɓanmo, yo Allah yurmomo, yaafomo, harnamo aljanna, kanko e dendagal mayɓe julɓe kala.